A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ceerno wi, "Wa an yuhibba, ndo yiɗata, lillahi, sabe Allah. Wa yubghida, o aña, lahu, kadin sabu makko. Wa yarda, o wele, lahu, sabu makko. Wa yaghdaba, o tikka, lahu, kadin sabi Allah. Wa yamura, o yamra, bil ma'ruf, e moƴƴere. Wa yanha, o haɗa, anil munkari, e geɗe gañaaɗe." En kaalino e winndannde men yowtunde wonde ina waɗɗi e kellifaaɗo, so tawi omo yiɗa huunde walla omo aña huunde, yaa taw ko sabi Allah o yiɗiri ɗum, walla ko sabi Allah kadi o añiri ɗum. Ceerno wi, "Wa yarda, o wele kadi, lahu, sabu muɗum." So tawi neɗɗo ene wele huunde, yaa taw waɗma ko ɗum weleede, ko sabu huunde welnde Allah. Wonaa tan wonde huunde ene wela ma aan, maanaam a rewi belaaɗo fittaandu ma, sabu won ko mbaawten yiɗde, won ko pittaali men ɗi njiɗata, ene gasa wonde taw weluye Allah alaa heen. Ɗum addi, so tawi neɗɗo ene yiɗa huunde, yaa taw on weluye, yaa taw weluye o ko weluye Allah. Kono Allah ene wela hon ɗee ɗon golle. Saɗa yiɗa neɗɗo kadi, yaa taw koye nder ndi ɗum mbaɗde. So tawi neɗɗo añi huunde walla añi neɗɗo, yaa taw o añir ɗum sababun wonde sabi Allah. Woni keeri ɗi Allah waɗan ɗi joomum ne yewti ɗum ɗon, ko ɗum waɗata neɗɗo añji joomum sabu Allah, wonaa sabu ma aan, wonaa belaaɗo fittaandu ma. Ceerno wi kadi ene waɗɗi kellifaaɗo, wa ya'mura bil ma'ruf, ay ene waɗɗi kellifaaɗo yamrude moƴƴere, wa yanha, o haɗa, anil munkari, e geɗe gañaaɗe. Moƴƴere ni annda, kañum woni kala ko sharia wi men wonde ene moƴƴi. Walla hakkille tan ene yon kadi en sahaaji wi wonde huunde ene moƴƴi. Bonande kadi ko hon noon, kala ko ngannduɗaa hoore ma konngol bonndi walla golle bonɗe, ɗum fof neɗɗo fof ɗum rentaade. Kadi ene waɗɗe mo rentinde yimɓe ɓe geɗe bonɗe. Eyi, ɗum ɗo ko huunde waɗɗiinde e kala kellifaaɗo. Ngol ɗo baɗɗugol noon fawi koye hattan joomum. Tawi ko masalan laamu, ko kañum jogii semmbe, so wii bonande waawa waylirde ɗum junngo muɗum. Ma woni koye piggal, ma woni koye kaso, ma woni koye mbaadiiji ɗi nganndanɗaa hoore ma, laamu ene waawi ɗum waɗde ngam rentinde yimɓe ɓe bonande. Ɗum ɗo ko laamu jogii semmbe waɗande heen junngo muɗum. Ko hono yeru. Ganndo kadi, so tawi yii bonande, walla kilif diine, walla ko nande muɗum, ko ɗemngal muɗum. Sabu ne jogii semmbe ɗemngal, has ko woni alaa semmbe fiide, kono ne jogii semmbe so tawi haali haala muɗum nane. Ne jogii nde ɗon semmbe. Neɗɗo noon ordinaire o, kañum kadi ne waawi, so tawi haali, so a haali, so a reenaaki jogorɗaa ko dañde caɗeele, so tawi a waɗiri junngo walla a waɗiri semmbe ma, so a reenaaki jogorɗaa dañde caɗeele, kañum woni joomum aña e ɓernde muɗum. Kono oɗo kadi neɗɗo ordinaire, omo waawi wontude joom semmbe, won jogii semmbe waawde waɗirde junngo muɗum e nder galle makko. Neɗɗo mo kalfinaɗa walla gonɗo e les njiimaandi ma, on kadi ene waawi ummaade e waɗirde junngo ma walla ummo faye ɗemngal walla kadi ɗum faye ɓernde kadi. Ɗee ɗoo geɗe fof ina mbaawi renndude e muɗum. Ɗum waɗi Ceerno wi ina waɗɗi e kellifaaɗo yamrude moƴƴere, o haɗa bonande. Kono noon yo yimɓe ndeento, nde tawnoo yamrude moƴƴere ene jogii sarɗeeji. Edi fof yo wonde ganndal. Nde tawnoo so tawi wondaani e ganndal, so reenaaki boom jogor ko harmude. Wonde so tawi neɗɗo ne yamra moƴƴere, a waawaa faltaade holko woni ko waɗɗi, a waawaa fande holko woni ko yiɗaa, ɗum kadi neɗɗo ne foti ɗoon rentaade. So tawi neɗɗo ne yamra moƴƴere, yata wonde ene wonde ikhlas, neɗɗo taw alaa ko natti heen goɗɗum, yaa taw ko sabi Allah tan waɗma o yamrirde moƴƴere. Wonde muñal ene wuyi. Eyi, ko ɗee ɗoo geɗe nganndanɗaa hoore ma, ko kañum woni sarɗeeji jamrugol moƴƴere e kaɗagol bonande. Ceerno wi, "Wa yahrumu, ina harmi, alayhi, e kellifaaɗo, al kazibu, fenaande, wal ghibatu, e ñoore, wan namimatu, e saskinde, wal kibru, e mawnikinaare, wal ujubu, e haawtaare, war riya'u, e yeenge, was sum'atu, e nannande, wal hasadu, e haasidaagal, wal bughdu, e ngañgu, wa ru'yatul fadli, e yiide ɓural, alal ghayri, e tana won goɗɗo, wal hamzu, e ɓiinje, wal lamzu, e ŋooɓde, wal absu, e fijindaaru, wa sukhriyatu, e jalkidde, wa zina, e zina, wan nazaru, e ndaarde, ilal ajnabiyyati, feyde debbo jananinki, wat talazzuzu, e dahmitaade, bi kalamiha, e haala makko, wa aklu amwalin nasi, e ñaamde jawɗeele yimɓe, bi ghayri tibi nafsin, tawa aldaa e welambe fittaandu, wal aklu, e ñaamirde, bis shafa'ati, e tefoore, aw bid diini, e diini. Caggal nde o haalan men geɗe baawneteeɗe, woni geɗe ɗe nganndanɗaa hono ko baɗɗiiɗe kellifaaɗo waɗde ɗum, gila puɗɗiɗen koye heen Ceerno haalanno. Jooni Ceerno eggii e ñaawoore wonde kañum woni ko ngannduɗaa ina harmi kellifaaɗo waɗde ɗum. Wadde wi wa yahrumu alayhi, ene harmi kellifaaɗo, al kazibu, fenaande. Ɗo Ceerno wonke haalde ko yote bannge ñabbuule ɓernde walla ñabbuule neɗɗo. Nde tawnoo ɗeɗo geɗe ɗo Ceerno jangtiiɗe ɗo, ko geɗe tesketeeɗe, geɗe ñaw, ñaw ngannduɗaa wonata koye ɓeydaade, en yaha haa lepta joomum. Ɗum addi Ceerno fuɗɗori fof ko tindinde en geɗe ɗe ngannduɗaa haa ma karminaaɗe, mbele ma mbaawen ɗum rentaade. Yo, no mbinɗen ni e waɗɗaade, ko noon kadi ngartaten e harminde, nde tawnoo harminde kañum woni ko neɗɗo ngannduɗaa haa ma haɗa waas waɗde. So tawii accii, joomum waawi dañde boom winndina heen baraaji. Kono so waɗi, en winndina bakkaat. Wa yahrumu alayhi, en harme kellifaaɗo, al kadibu, fenaande, fenaande nde anndaa. Kañum woni haalde ko woodaani. Wal ghibatu, e ñoore. So en mbii ñoore noon, kañum woni eggude walla kaala e neɗɗo, walla kaala neɗɗo taw joomum tawaaka, ko ngannduɗaa yiɗaa nante, ko ɗum ɗo wiyetee ñoore. Yo, kaala e neɗɗo ko ngannduɗaa yiɗaa nante, ɗum ɗo wiyetee ñoore. Ɗum ɗo wadde dagaaki, al ghibatu, ñoore. Ina dagoo noon e mbaadiiji ɗi ngannduɗaa ina ittitina. Won sababuuji garooji ina adda neɗɗo, kaala e neɗɗo ko yiɗaa nante, mbasa dañde heen bakkaat. Ɗiɗon noon eɗi nganndaa, ina jeyaa heen wullitaade. Wullitaade kañum woni wonko kew hakkunde ma e oɗon neɗɗo. Njaha e laamu walla juge walla ko ɗum waawi wonde fof, kaalna, woni ñaawoowo, kaalna ɗum wondi ko kew ko hakkunde ma e kaari. Ina gasna wonde taw yiɗaa nante, kono ɗo ngonɗaa koye wullitaade e laamu, tooñannge waɗaange e dow maaɗa. Ɗum ɗo wadde wiyetaake ñoore. Hasko woni o yiɗaano ɗum ɗon nante, sharia en dagnan neɗɗo ɗum ɗon. Ina jeyaa kadi e geɗe ngannduɗaa hono ma dagatooɗe neɗɗo waawa haalde e goɗɗo ko ngannduɗaa yiɗaa nante, woni ko mbiyeten ko ñoore haa jooni, kañum woni yiɗde waylude ko ngannduɗaa ko boni. Woni neɗɗo ina waɗa ko ngannduɗaa hono ma feewaani, njaha kaalda e neɗɗo goɗɗo mo kooliɗaa wonde ina waawi wallude ma, mbele ma mbaylon mbaaka makko no waani, woni ngartoron ɓe e laawol moƴƴere. Wadde ɗo kadi ne wiyata ko ñoore. Walla aɗa jogii saggere, aɗa yiɗi saggitaade almaami, walla aɗa yiɗi saggitaade ñaawoowo, walla ganndo kaala, walla ko yeru kadi ni cafroowo ñabbuuli gonooji hakkunde yimɓe walla goɗɗum, aɗa yiɗi kadi ni saggitaade, yo ɗum ɗo kadi ni wiyata ko ñoore. Hasko woni joomum yiɗaano huunde nde nante. Ina heen kadi ko nganndanɗaa hono ma ina dagana joomum waawi ɗum waɗde, kañum woni rentinde neɗɗo, rentinde neɗɗo. Rentinde neɗɗo woni neɗɗo ara ɗaɓɓo e ma ene yiɗi resde. Haalan ma suka debbo mo ngannduɗaa, walla yiɗi reseede, yaakaar de ari ɗo, ɗee ɗo balɗe ne yiɗi ƴamde walla ko nande ɗum ɗon, holko ngannduɗaa e kaari en? Walla kanko de so o naamno, holko ngannduɗaa e kaari? Ɗum ɗo, kala heen naamnaaɗo ina waɗɗi e muɗum haalde ko anndi. So tawii joomum ne jogii ayibaaji, jikkuuji ɗi moƴƴaani, ene waɗɗe makko o haala. Kono ngol ɗo kaalgol wonaa ngam bonnide, alaa ko yataw faandaare nde kañum woni ko laaɓande bannde reedu kaalna ɗum ko woodi ko gila haɗ ɗum naatde. Walla neɗɗo wii ma mbeɗa yiɗi gollidaade e kaari, mbeɗa yiɗi waɗdude commerce, njulaagu. So tawii kadi a naamnaama, yataw tawa aɗa anndi jikkuuji joomum ina waɗɗe ma haalde. E mbaadi ndi ngannduɗaa wonaa ngam bonnide, alaa ko ngam laaɓande bannde reedu. Iyo, sabu diine ko ballondiral, ko laaɓangal reedu kadi. Ceerno wi wadde en paami ɗo wonde ko ɗiɗo ngoni ko ngannduɗaa ko ma sababuuji ɗi ngannduɗaa, walla en jeyaa e sababuuji ɗi ngannduɗaa joomum ne waawi haalde e goɗɗo huunde wonta jam, maanaam waasa wonde bakkaat to bannge sharia. Iyo, ina waɗi goɗɗi ko wayno feññikinaade bonannde, neɗɗo ngannduɗaa ko ma suuɗotaake bonannde, on so haali ɗum wona hay huunde, tawnoo so añña ɗum haalte tan, o feññitinta bonannde, ko wayno neɗɗo jaro sanngara e mbeddaaji, on suuɗaaki. Eyo, walla neɗɗo ganndiraaɗo won illinen toon, on kadi dagaaki, dagaaki. Neɗɗo mo anndiraaka won illinen toon. Ko wayno masalan neɗɗo mbo yitere muɗum heen wootere moƴƴaani, a waawaa, a alaa droit innude innde joomum, joftina heen nde ɗon, wayno mbiyaa Demmba Ɗokkel walla Demmba Ɗok walla ko ɗum waawi wonde, ko ɗum, eey, walla Kummba. Aɗa anndi. Ɗum waɗi, so tawi noon omo anndira, maanaam yimɓe en nganndiri mo hono nde ɗo inniri, ko wayno nder diine, en waɗi yimɓe ɓe ngannduɗaa, walla e nder taariik meɗen diine, en waɗi yimɓe ɓe ngannduɗaa innde muɗumen jofti ko ɗum, ko wayno wiye joomum wiye Ama walla Amash walla ko Awar, ille ɗaɓɓe waade ni. E Pulaar men kadi en gasa wonde neɗɗo innire won innde woni Kaari Lafañ walla ko nande ɗum ɗon. So tawi o anndiraaka nde ɗo innde, ina harmi joom kala innde joomum joftinira heen nde ɗon huunde. Iyo, wen mbiya Kaar Lafañ o, ɗum ɗo ina harmi. Iyo. Ceerno wi al-ghibatu, ɗum ɗo wiyete al ñohre. Ñohre. An-namimatu kañum woni ko wiyete saskinde. Saskinde, wato kañum woni Pulaar. Ɗum waɗi firto ɗum rambaaji, kono rambaaji elle ɓuri ɓadaade ko ɗemngal Wolof. Walla rambicinde. Wadde saskinde ko kañum woni Pulaar, mbiyen an-namimatu, kañum woni eggude haala ummo e neɗɗo, faade neɗɗo, neɗɗo haala huunde, egga kano haala kaalna neɗɗo goɗɗo. Ngam yiɗde mbel ma hakkunde maɓɓe waasa feewtude walla bonnitde hakkunde yimɓe, seerndude yimɓe, ngam bonnitde hakkunde maɓɓe, ɗum ɗo Ceerno wi na harmi, ko ɗum ɗo wiyete saskinde. Al-kibru, kañum woni mawnikinaade. Mawnikinaade noon jogo mbaadiiji keewɗi. Ina heen, kañum woni neɗɗo o haala ko ngannduɗaa, walla so tawi haalnaama huunde, waasa jaɓde. So a haalnaama goonga, aɗa laaɓa ɗum ɗo goonga, calɗa jaɓde sababu ɗum wonde oɗo fotan ma haalande goonga. Eyyo, walla kadi joomum so tawi ƴeewi yimɓe ɓe, walla so yii neɗɗo, o yiiru ɗum wonde oɗo ko min ɓuri ɗum. Ɗum ɗo kadi wiyete koye koye mawnikinaare jeyaa, alaa jeyi ɗum noon so wonaa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Kanko tan jeyi oɗo sif kala poɗndirɗe makko ɗum, so a reenaaki ko hara jogori wonde hakkunde mooɗon. Ɗum waɗi mawnikinaare, neɗɗo fotaani mawnikinaade. Mawnikinaade. Iyo, ene hasii noon ɓuri waawde heɓde ɗum ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma, ganndiraaɗo dewal Allah, joom rew Allah, bo seeɗa, yii hoore muɗum, tin huunde, tin huunde, tin wonde, walla ganndal ene waɗa ɗum, ɗiɗo fof ngadda waɗ neɗɗo mawnikino. Ɗum firti yenkinaare, kañum woni sif ɓurɗo waawde mantireede neɗɗo, neɗɗo kilifa mawɗo. Eyi, ne wiye joomum ko jankiniiɗo. Kono mawnikinaare, ɗum kam ko huunde wonde. Eyi. Ceerno kadi wi al ujubu, hawtaare. Enen nganndi holko woni hawtaare, kañum woni ndaarde yimɓe ɓe, yitere nde, kañum e mawnikinaare won wiyooɓe gootum. Yiide neɗɗo wonde, ko aan ɓuri ɗum joomum, aan ɓuri joomum en. Eyyo, waɗde hoore ma ka neɗɗo mawɗo. Heew addude ɗum noon ko sababuuji keewɗi, jeya heen jogaade jawdi, so a jogiima jawdi, a ɗi ma ɓe miskineeɓe Allah, eya, ƴeɓ ñaama to, mi ñaama ga walla goɗɗum. Ganndal kadi ne waawi waɗde kadi njiya aɗa yii yimɓe ɓe, so Allah suuraaniima, njiira yimɓe ɓe wonde ko aan ɓuri ɗumen, aan ɓuri ɗumen, aan ɓuri ɗumen feere, aan ɓuri ɗumen ganndal, aan ɓuri ɗumen e geɗe keewɗe. Walla njogoɗaa ɓiɗɗo mawɗo, walla njibinoɗaa e galle, wiyee ɓee ɗoo ko toorooɓe en, ɓee ɗoo ko nanngam en. Ɗum ɗo fof ina adda neɗɗo o yiitaade hoore muɗum. Kaari fotaani kam wiide ni. Kaari fotaani. Kaari fotaani kam wiide ni, sabu ko miin, walla mi fotaani waɗande kaari huunde, sabu ko miin ɓuri ɗum. Ko ɗum ɗo leptuno Iblis, nde Allah wii mo yo sujjan baaba Adam. O sali, o wi wonde, "Ana khayrun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." O tagɗaami koye jeyngol, e ley jeyngol kañum ɓuri teddude e leydi. Hey, ɗum ɗo woni mawnikinaade. Yiide hoore ma wonde aan ɓuri oɗo, sababu no wonde ko asko ma, walla hindi nde njeeɗa, ka toorooɗo o, ko ɗum to, walla goɗɗum, ɗee ɗoo geɗe fof, eɗen foti waawi rentaade. Hey, Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi, hay gooto naata aljanna taw en jogii fodde gabbel, fodde gabbel mawnikinaade. Eyi, mawnikinaade. Wadde hawtaade hoore mum kadi, wadde hoore ma neɗɗo mawɗo, wadde hoore ma neɗɗo mawɗo, ko heen jeyaa. Arriya'u yeenge, Ceerno wi arriya'u, wa riya'u e yeenge, kañum woni wadde huunde mbel ma yimɓe ɓe njii, mbaɗa moƴƴere, mbel ma yimɓe ɓe njii, walla aɗa waɗa foti rewde Allah, mbaɗa heen, njannga won façon ŋaaji daande, taw faandaare nde ko yimɓe njii. Welnude daande e bannge juul ko huunde dagiinde, ko huunde yiɗaande bannge sharia. Eyi. Kono woto won faandaare muɗum ko yiɗde mbel ma, maanaam nafta wonde juulde nde wonno faandaare ma, kono alaa ko yo yimɓe ɓe njii. Eyyo. Ceerno wi kadi, wa sum'atu e nannannaade, won nannanti. Mbiɗen nannanti, kañum woni ko ngannduɗaa neɗɗo waɗ golle, taw o waɗiri ɗum ko sabi Allah, o waɗ ɗum e sutura. O waɗ ɗum e sutura. O waɗ golle, taw o waɗiri ɗum ko sabi Allah, te e nder sutura. Kono janngo weeta, walla ko ɗum waawi wonde fof, o jooɗo e nokku, o haalta. Wonde mi waɗi nanngam, ko wayni, njooɗa ɓooytal hakkille moƴƴata rema. Mbiya mi yaha mi ƴeewoy taw alaa mo hirtaaki, naata e galle, ngadda maar, totta joomum en, walla ko kirti, totta joomum en e moƴƴere, walla nelda neɗɗo huunde, haalis, wallitor, walla goɗɗum. Caggal ɗum janngare mbiya, hanki jamma mi yehin to, mi waɗi nanngam, mi waɗi nanngam. Ngol ɗum ɗo mbiyeten nan nan, ko Iblis heewɗi waɗande neɗɗo, ko ɗum ñaw. Ɗum waɗi Ceerno wii ko huunde harmunde, te en usto baraaji, walla boom ittu ɗum haa laaɓa. Eyyo, wadde neɗɗo en foti rentaade ko wiyetee ko nannande. Wal hasadu e haasidaagal. Haasidaagal ina annda kadi, kañum woni yidde mbel ma yo neem it e neɗɗo goɗɗo, neɗɗo jogii neem, mbiya yo it. Aɗa yiɗi mbel ma yo it e joomum en. Jiidaani noon e ko wiyetee ko al ghibta. Kañum woni njiya neɗɗo ina jogii huunde, mais a yiɗa yo ittu, yo jogo. Alhamdulillah, ko Allah rokki mo, kono aɗa yiɗi waada no waani walla daña ko ɓuri ɗum ɗo. Ɗum ɗo wiyetee ko ghibta, hay Allah gooto alaa heen. Hasad, haasidaagal, ko yidde nde mbe yo neemo itto joomum, ko ɗum huunde bonde. Min sharri hasidin iza hasad. Wal bughdu e ngañgu, ɗum kadi añde neɗɗo, walla ko ɗum, ɗum ɗo fof ko huunde harmunde. Wa ru'yatul fadli, yiide ɓural, alal ghayri e tana. Eyi, wa ru'yatul fadli, yiide ɓural alal ghayri e tana. Yiide kadi ko aan ɓuri neɗɗo goɗɗo, won ko kaalanɗen ko dow tan. Wa ru'yatul fadli, yiide ɓural alal ghayri e tana. Tana won goɗɗo. Kañum woni njiɗa o walla njiya neɗɗo, mbiya ko aan ɓuri ɗum ɗon. Wal hamzu e ɓiiñji, wal lamzu e ŋooɓde. Ngiɗen ɓiiñji e ŋooɓde. En waɗi kadi yiiruɓe ɗum wonde al hamzu e lamzu. Al hamzu kañum woni aybinde neɗɗo. Haa jooni kañum woni ɓiiñji. Won neɗɗo jooɗo, ngooña toni ma ɗi e mbaadi ndi ngannduɗaa ko wiide waajo woni ɗo, walla ƴeew, ƴeew, ƴeew oɗo e mbaadi ndi ngannduɗaa hoore ma, walla kuutoroɗaa gite ma ngam ɓaajde neɗɗo goɗɗo, aɗa holla ɗum, aɗa joofno ɗum neɗɗo goɗɗo. Eyi, ƴeew waajo o ari walla goɗɗum. Yo, ko ɗum ɗo won ko wiyetee ko ina harmi. Wal abasu e fijindaaru, fijindaaru kañum woni fijirde geɗe caŋarte, ko nande e muɗum, haa teeŋti noon e mawɗo, haa teeŋti. Ene harmi e kala neɗɗo, kono haa teeŋti noon mawɗo, mawɗo won tolno foti rentaade, yiyeede won nokkuuji, walla e won ɓoornol e ko nande e muɗum. Ɗum firti ene harmi. Eyyo, e kala neɗɗo noon, haa teeŋti e mawɗo. Wa sukhriyatu e jalkidde, jalkidde, sabbidde yimɓe e ko nande e muɗum, ɗum fof ina harmi. Wa zina e zina, jeyaa ko e bakkutuuji ɓurɗi mawnude, ɓurɗi mawnude, ɗum firti, ɗum kadi ina harmi e kellifaaɗo waɗde ɗum ɗon. Wonaa hay kellifa tan harmi waɗde ɗum. Wan nadaru e ndaarde ilal ajnabiyya, ƴeewde debbo mo wonaa debbo ma, debbo karmuɗo e ma, kañum woni jananiiji. Al ajnabiyya kañum woni debbo mo ngannduɗaa mo jeyaaka e maharim ma. Maharim ma woni mo ngannduɗaa hoore ma wonaa mawni, wonaa neene ma, walla ko nande ɓee ɗo yimɓe ɓadiiɓe am. Ɓee ɗo aɗa waawi ɗumen ndaarde. Kono ƴeewde goɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma aɗa waawi ɗum resde, ɗum ɗo won ko harmi. Eyyo. Wattalazzuzu e dahmitaade bi kalamiha e haala makko. So haali ngona e weltaade walla goɗɗum, ɗum ɗo fof Ceerno wi ina harmi. Wa aklu mali, wa aklu amwali nnasi, ñaamde jawɗeele yimɓe, bi gayri tibi nafsin, ñaamira ɗum taw aldaa e welaama e fittaandu. Ñaamde jawɗeele yimɓe taw joomum en mbelaaka. Ɗum ene waawi wonde hay jawdi mo ngannduɗaa won ñaama jawdi ndi ngannduɗaa hoore ma joomum tottaani yamroore ya ñaam. Eyi, ko wayni ñaama jawgel bannde, accu ɗo, ƴetta ñaama, sababu ko bannde. Hay joom suudu ma, a alaa droit ñaamde kaakoñ muɗum so tawi joomum welaaka. Yo, aklu amwali nnasi bi gayri tibi nafsin, taw ɓe mbelaaka. In jeyaa e nder ndi ɗo mbaddi kadi ñaamde jawdi État. Jawdi État ñaamdu woni ko totta, kalfinaɗa e golle, ƴetta ɗum totta bannde en, walla tottaɗa on ko huunde nde laamu walla société tottuma walla goɗɗum, kuutoroɗa ɗum e wona e welamme mo ngannduɗaa hoore ma jeyɓe ɗum, ɗum ɗo kadi ndi harmi. Kono ɗo, alay sago teeŋtinen, kalfineɗam a woni ka maire, ka ministre, ka président, Kala ko tottaɗa heen ko jawdi yimɓe ɓe ngoni ɗoon. So tawii ɓe mbelaaka ñaama heen, walla so wonaa ko tottaɗa ko bil batili, woni aklul mali bil batil, kañum woni ko sharia tottani ɗum. So tawii a totta heen, a totta yamiroore yawat nanngam, laamu tottuma yamiroore yawat. A firliti heen e nder ndiɗo mbaadi. Won sharia, ñaawooje ne tottuma yamiroore, ya firliti heen e ndiɗo mbaadi. Ɗum ɗo wiyetee ko natti wiyeede heen kadi al batil. Kono so tawii a tottaaka nde ɗon yamiroore, wonaa salaire ma, yalti salaire ma, yalti caisse noire mo tottaɗa, yalti ko nande ɗum ɗon, ɗum ɗo firti ko naati e ñaamde jawɗeele yimɓe. Ɗannulɗi mbaɗta ɗi heen, ɗi a yamiraaka walla goɗɗum, fof naati e nder ndiɗon mbaadi. Wal aklu e ñaamirde bi shafaati e tefoore. Ñaamirde tefoore woɗɗata ko wiyetee corruption ko, kañum woni aan ɓadii laamɗo, walla aan ɓadii neɗɗo o, aɗa waawi wallude yimɓe ɓe, kono a wallataa so wonaa njoɓeɗaa pour mbaawa yettinde nulal ma faade e goɗɗo. Iyo, mbaawa yettinde nulal joomum, mbaawa wallitde ɗumen, haala muɗumen waawa naneede. Ɗum ɗo kadi wiyetee ko ñaamirde tefoore. Eyi. Aw bi diine walla ñaamirde diine, ñaamirde diine ene heewi mbaadiiji. Kañum woni golle ɗe ngannduɗaa aɗa waawi ɗumen waɗde. Te golle diine a waawi ɗumen waɗde, calaɗaa ɗum waɗde so wonaa njoɓeɗaa heen. Eyi, so wonaa njoɓeɗaa heen. Kañum woni ko wayni naamneɗaa naamnal ko jowtingal bannge sharia walla goɗɗum, mbaasaa jaabaade, mbiyaa mbele njoɓeɗaa pour mbaawaa jaabaade. Eyi. Kono jooni ɗo tolnaa ɗo ko wayni almamaagal walla goɗɗum, leyɗeele keewɗe, ngam joomum waawa ardaade, wonaa force, wonaa force, kono joomum en, so tawii ne liggoo heen, ko laamu heewi ɗumen yoɓde. Ɗum kadi nattat heen kadi yaltat e cadre biyeteeɗo ñaamirde diine. Eyi, nde wonnoo juulde, joomum ne waawi juulde walla janngin Qur'an walla goɗɗum, taw naatta e nder ndiɗo mbaadi. Ene waawi naatneede e ñaamirde diine ko wayni noddiraade da'wa walla njahaa to mbiyaa won miskina walla wonɓe ga walla ndennina toon haalis haa heewa dak, ngara ƴetta nowa, mbaasaa tottude miskineeɓe fotnooɓe totteede. Ɗum ɗo fof ko ñaamirde diine. Ka nodditiriiɗo innde diine, ma woni nodditiriɗaa ceernaagu, mbele ma totte huunde walla goɗɗum, ɗee ɗoo geɗe fof mbiyetee ko ñaamirde diine. Ko huunde harmunde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.